يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إن جت يلا شنيدو ما بتشيت بجيت برد يوم أموي ما بتشيت قدر جاب ما كو فامي سودنا جبيك الله دوم نمان توري مولم بجم مولم دو النبي جمادن بيرو ورن دو يم بزمانو muido do dina ka o wadduno kan kankaman kankam o sottay do maka kam o wonan bana tamdudo dum dulmere hadithu imam turmizi fillingol imam al-albani wingol chahingol bawo don dedirabe khutbaji meden chalakeno nay jowagon hande do yimbe hodortobe be dina mudumen warta akodo adon der lenyol ma be yimbe ma andube ma amma akodo aferejo bo man do to ayidi hisgo lahira ka sengo nanon man non ngam annan do a wartan bana jogido julmere kam na awala tan yimbe luttube ma hore ma man do heeba ngam yimbe man accataama ha keba de ita gonda be mabbe dina ma ka hore ma da kan hakuwa kai me biya huwata ka to den kam mun go do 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 dum hunde dabbitande khutbaji ne jusba ma jawaba hande ibn abbas rin fillana ken o wi annabi sallallahu alaihi wasallam do lor nabi yoga der kisaji جمار إسراء والمعراج النبي جو جينا ما يهي أسما وي جمار من أيالي هر أسالتو هر أسما جمان دو بياغو الأورنغو الياري مو ودو وندي بجاد إرا وما كو بيته دو جبريل وطا جبريل أورنغو الغولي أورنغو الجمونغو البود أموي وي مو دو بياغو الأورنغا دبو چانچوو مورو وي فرعونا be ikkon mako kanko man be ikkon mako piyagol mabbe matataado yamo wojaman haado no changa qur'an o tawi ha suraji goddi bolwani annabi musa asiya debbo fir'auna wi fir'auna tawar mo gam en galabi ngel jogitoden mo o bingel meden yama o nafa en noy issa do na yidi fomlotirgo be aya do bien mo fomlotirta modi be ngurtini dum be labi didi oya biddo gorko woni annabi musa debbo man dabbiti mo en andi mo danyanaka gorko no larata biddo gorko wada badanyay sam mallabo fir'auna wodi biddo debbo ha debbo fere no artudo mo lati kanko bolwudo asiya kam o daidai be fir'auna do man do buran badago sam non o wiyata kanko annabi jo jamtoto jibril ko woni yake mako o mari piyagol urgol gol do qala jibril lornanta annabi jo gissa na annabi jo tawaka gissa ka haka wala zaman fir'auna kamna sai wahyu non o yim nyala de wonde debbo cancho o do do sancha bi fir'auna debbo o do sancha dum ha o mora do cancho o jogoto canchorde ha juude mudum canchorde go ndo cancho o go ha hoce de o bismillah bi fir'auna kam na be bi sondu firata bi yum lada kam baba mako woni alla zamanu man onani chancho be kuwano be do khutba hande do ado an asunnin ke jaro huda be goddo bidda leggal tijanin ke wal ko nandi e mudum do rewa shehuid ado sori les mudum dabare ma wala bi atakam bo woni resume khutba man tan sunnin kejo jarri borado be sorgo les goddo dunyan kejo dunya mada woni hales juude mako en tammido ko bisal jiman hara gare to woytaka mashida odo do na dum jaggado wona dum boyjo na dum kuwano o fir'auna biyum o sanchata chanchoro do yo bismillah bingel weta moyo ha wodi o kada baba am yewni da baba wala inde allah alma andi dum diutoro wodi e mada wata mo dokara e unake inde baba am e mola ona inde baba mala do do dewete do am be gonga be dewete do mala an be baba ma fu chanche to wiata mo wiyan ka baba am kam bal ma o mi wi amona mallahul tori o mo wi mo
wacheku galo huyo tibini bingere wi baba wudum chancho wo don mari alla mum ferina an o yimo warado suka nani ma don na wazuji fere fere ro edo nana tara malla acca dan godi malla chata hami ittaku galam do en don gera dirira be dina do jippini bilejim do men wala goddo nestata be lungu ko lawol botol wala wallahi sey to be chali wala tobbere waynere ha ngendam do goddo weta wurtoro lunguel yo ira en ha dina kam dum ka jibril shedo jabata do gam qur'anu do chaka meden famden ha tim gonon andal men famdira en amma wala ma farradna fil kitabi min shay wa yawna to bo war chancho fir'auna yawnimo ya fulana an wayni an kam nan hu barawodi alla ko lutiyamna irra wato be don bolo masalaji do na numana debbo man mi yidi churdi na an dariyeso fir'auna nyalade manne fir'auna do an dariyeso ma awawal wulugo ko debbo do wolwida den to be bolu wani ma darjaji sahabo en dara dum hunde mere nan ko debbo do tammi jaba ko mo debbo mo nam mi wodi alla am fere na an e be ma an bo fu en fu kanko de wete do mere o sala ke tabitin go je mako be waza go fu kanko kam na wala yo en kab dole negosien na de go alaran intereji mada wala ko kuwata atalaka jo adon bo aboy jo ha man sanje tabi ko na mora ma wa ila dhalika num le seda firawna andi o do daga wawi worditi wimo bani do masala ban katimi non na dum agida putka kenya do kugel duniya itanka la do aqida tabbiti kande berne wala ko umrini o wiibe kebana mo njamdi nuhas mbieten cuivre ha meden gam kanyum jogoto yite boddum be tappadum ba tappudi nagge manaji ko bidon tanadi do man der rabe boddo bidum fayande de ko defata nagge non na dum njamdi tappani do forme nagge yidi fu heboto fayan gama pindiwa de de eftel nagge nge fuma nge gata der fayande man non woy be ngulna mo fayande man firawna dil autat de bo ko en timindiri jumaare saltine do o wadno dum kanyum kam amma e gaydo dina man kam sotti non maybe maka man non jotta bo kadi bo boyjo kudo be mako be ngulni njamdi dido handi woji o ewni mo war wad nange bikkon mako be mako fu gatte be gatti firawna hitoto alora ke a acci dina je bolwuno da min woni alla na malla wodi alla fere hoy mo kay rabbi wa rabbuka lanu wa rabbuka lanu goto non marde non de wete do ka wala goddo buratan jamdi ku buda ha baratan do o o wi bawo to ambari ambe bikkon am do wodi hunde wore tan gimmi ka wotti engagement ngada na bi dum kanjum tan min be bikkon am man do hawtu idi amin babal gotal wa min tan ta sakkin kam hawti didi min umin babal gotal tan der ilabe do debbo dey do debbo ho i decision do imana ko hudum wa egata an kana wodi zikure mala adu la rodo podda babal gal do to be derni ma ha ma gare bata wulugo ma wulugo ma awata be don geto be interpelli goddo ha babe goddo ha wulugo ma awata wulugo de bolo do wono bo kalima ji ma ko labbi wono der conscience ma ko der kilo ma ko wandi ko wulwata hauta yi am gam kusel kam wandi natti hunde wulna nda warti bani kusel hala mu wati wono wona yi bawo maide kauta yi am be yi bikkon am do kauta da kasna dum uwa dum babal gotol firawna wadan bode nga marare wore hange nam mudum to ajabi dum to dum bode nga gidan kati wata moyo ko kuwan damin ngam aynu go biyenji kudu en asuka jo boddo hunde ne kam mi wadan tele kayre kam min bo wata woni dabire dabitre mashi da ko so dabiti nange bikon wato firawna shaydan wal timidingol deftere dum en bindi derabe bana ikol le kolji jangobe kujeji diplome ji hanje to kocha test ji ko nandi be mudum do test fere dum goddo windi jangudo kuje journaliste en do o wi goddo journaliste jo numero 1 ha tariya ba fir'auna wala der qur'an o wurtini dum bo fir'auna wawi exploiter go media kala goddo no yottifu ga e fir'auna media buran dum andugo mi pa buran dum andugo bawo boli do timmido o eftaro dada man o sakkinale do dada man yiata nawdum bikkon mu mayan bawo mum o fuddiri bikkon do ordre d'arrivée mabbe dañego mabbe
ويفتجل وسكينا على ركنا كاي بيكون كم تيمي لطي جوغانجل موسينوين بمبي هادو دي بودو ديوني سيدا كواري بونغام ايكا موغ سيدا فمدو غماجل لو هادو من لماكو ديوني سيدا وجوتي بينجل من ويتا مدادا دو غونغا غوندين يلا سكين دبي غابي دينا رو ولا زمن يالي دينا تبتي دي بكويدو ولا دينا تو تبتن كم بوني كم يران دو ملون ingel gel wolwe be do gadda wolwobe golwobe famarbe to be do limtabe der mabbe odo haragare hadithu man kangar kam bilmi ken gala ha jama'a kam boride dubbe woni do maka tanni do tabiti odo pingel famare musulo gel wida da magel yalla sakin o sakin gel bawo man kanko be fu sakin ho ingel do wete dada mako ya umma iktahimi dillen manon en pioneer magen non yanga da duniya do uran hoygudo yanga da lahira en kufrata ko gam fir'auna kam faktahamat kanko bi ko fu be nasti hadithu ngoldo der rabbe imam ahmad wurtidi go haddaftar mako musnad larti be daftar man ha saha go hadithe jimare be bi hadithu man bongol ko arti bo ibnu kathir muhaddithun mufassir bi hadithu man bongol hakim wi ngol chahingol امام الذهبي بي بنا وويمن امام السيوطي بينغول شاهينغول احمد شاهكر بينغول شاهينغول مودي بومودين امام الالباني بينغول تامفول كونغودي مودي بيبالوتيري هادو باو ويديتاغو كونغورتو ديمي كونغول امام الالباني غول وني تامفول كونغودي بيدو كوبي بيدو ماغول وني شاهيدو دو ها خطبه ميدن ارانا ديرراي ها خطبه من ديدا باين جيتي الله شينيدو لونغيندو jiabe ma ko hodotobe be dinam wartan be hodbe der yimbe o longini be munyal do masiboji garandi babal debbo do yali sali do e dudum jamu der rabe amma ko warata bawo fu lego yama bura do fahin alla dumnu mantore modum be jamu dum do annabi jomedin lati do kanko ni ardi do kalagi gartan do kodo be dinamum warta yo akodo der lenyol ma fatude mon wuro mon yimbe garta dare bana ferejo annabi jo arti ha majum hatta dum wurtini mo makka ngam o fere jo man dum hori mo madina ngam o yottina nenal alla chenido be kodam ko mako man bawo dun en dari ha isa chali kado debbo mashida do chancho bi fir'auna wododo o dun no huwa yeso goddo mo tariha anda bana mudu iblis ma warti pukara jo mako jangini mo ha o sali o jangini iblis woni fir'aun fir'auna bo en andi mo woni kanko be ke fera ku fir'auna be jabarutu mudum dun dara ku fudo haday ko woles ma ko lutti do dina labka kam en yande wi do nokuda jora do dina ma mi jora do dina mi sanyata dina ngam ma kam ngam interet duniya mi sanyata dina ka watta en yande on man wi se o sanya dina ma ko o watta do dina fir'auna bo o winde ka egogo duniya non o egidi be bi ko fu egidande wore o do den kam hujjora go yomo mo gonmi les mudum man patron amando o don mari relation ji o wattami ko ko wadete tan yusibana illa ma kataba allah lana ko ko mo poten do resde de se ko lay cendo windani en to wondo ko yimbe gelanto en do kanji wadan wallahi ko lornande fofande lorna en kebata ne no mari konni en tabbi hakkilo jom der rabbe kala goto men fu tanu ma wayne be wayne be pottata jeldata be ben wodi konni en madama illa man rahima rabbuka minhum famar be jamu woni yibbe ma amma hatta goddo diunata ya bales di man do andiyo ni jabda be do ma da wala dawra no sallah chinido debbo do traverse babal gal do be sadende magal bada magal ka wala tariya ngam fir'auna goddo tito wi amona al wani allah do debbo do ka wadi dum an kam be tefranga do fu an ka wi patron ma do u go luwal ha der boutique do mi tawai dum adina muhammad luwal je ndokuda mi biida mi wara jamdi gotel jemma mi u wado bodo do kanjum ka daka ju koyruda mi mbawa mbi a patron ma da yo jamdi gotel habbere o habbi o wi ma gara uwa ha dammugal butika lu modo o hoyray ma gam man o tan baddi tiradar ko o tan na godu o wulme tan jamdi o defata ma ko ko watte fajira o jabbite tan to nyaman cede le wurman o nyama de patron la khairata wala de sare man taraka shay'an lillahi awadahu allah khairan minhu ko mo accunde ngam allah allah ce lutira nan mo ma'ana kam shahidum amma ba hadisul mutamfuru
تونين كدربي لو إن ذاتنا دم حكيلو تاتا هجرا غام انتري ماغا دنيا دبورو انتري دنيا ماكو ديليرمو ديليرمو بيبي كيرفو ديلور بو ديلور بو نودنا لاكاس بول درا بنا دبورو مايريرو غدا من ولا لوتودو كانفو كو يارا او يارا اندي مامال بودي جو مافادو سوكام دو ورتاكي كانكو جوغينو كيس ام سيري جام فو اندي سيرانا مو تا اومي تنافغو بودا تالو واتادو او سيرو كو الله شندو موي جوكي كو الله شندو موي جوكاتاكو ما اتو الله شندو ريني ابو كيسا او ودا كو بيغي فو مونانغاتاما اتو نانغي ما بو ولا مشكله ابين نادا دوم تا حجرا به حجاجي تامبودي بنا ديدو انغي بي هادو ديبو دو لوتي ليس فرعون ما كوردو ماكو ويريتي كو ماكو بوجو ماكو دو سانجاي ديدا مودوم اي نيندو انتو سانجو دينا بو دينا كالوتا ويكي باترون مادا غودين داوراني دوم او انليفي نيبي جومون تشي دو فيريدو انليفي نانغا دا نيبي دون داها بي ها بوجو بيدون ها جودو بودين هاكي با ريكي بيرن بيرو o se de toro Allah che do jema be langi Allah che do lordu be non o yi ata o nenata o jodata ko dumbata ko yata jahangal o ti ata ta butiko so ta moto o so ta moto o so ta sare fattude jamuche de ferwata sugo fattude be ngurtina sare ma ko do billi wurto fattude wayere sare wayere babal jasgal de do yiban se o fota ide de rabbe o yawo jama on wi moto a wurto ke sare do ko je timi to ne yidi ne pes da fat goma garo banni woni patron ma kam to yende o delli take dina ma ko do a wona do ma ka kam haluti don ka wadata taskandei e ngatante jahangal dilla to dina lab kamar da haje o do tongori be bude ndere be gidaade mabbe chomira chen bo yunen ha qur'anul karim ayi ay gidde de kayfi jogiti do gidaade mo dewete do mudum alla chini do erdi mo bo do o andi kanko fo erdo do ngawdo be don bolwa en don nana woni min andi min fu yimbeji di kam hatta jurum dum derirabe jurum dum jallum boynojum goddo mabbe fere wi'ata yo min andi modi amin do dum fewre be goni do man kam min kam yelanta ko goddo fu wara nasta ha min nasti do kam amma min kam min lobi take wurta ko hebata ko ngam min ka vision majji jotta min gala vision ay so amin sai ko be bi amma min andi dum fewre amma min do yidano kala juldo patal hadna subhanahu wa ta'ala goddo kudo be bude en 100% woli boli dedo wa shahida shahidun min ahliha to derrabe jomel shango majjini mo to o andi o majji mallabo do andi Allah cindo handani o majja Allah mabbi bernde nande mako nanta goga bernde mako takkama Allah wadi do gite mako do hunde wirnore wirnimo nda gonga yeso mako o yata gonga man Allah cindo yikadi mo handi sita odo kandi torona moy handi watan di gumo wala ya jawmam o bi on gaz dorta ko be wabe bannina dirabe do woni khutba meden pedo tirka be babur hodorago be dinam ngarta akodo nangam goddum ngam dina ma labka dina patroma da wodai bawdon dirabe en dun der lewru duro en chief toro ndu ta en gotolu en taskano waroru yeso dego yama kewtoden dego non ngam naka fakar ko ngai no mari fakar bokam en fu en do mari 100% en nasa sumaye e bo en julan julda tawanen o kam program ji men on bali dilli yeso yi kam kaji kam na kaji bolwanten de dina bolwanten no biyen dego en kewta so sumay gam hande fajira be egiti be kuuci ummado yaage na yaago nange muta bobbe tammi egiti tobe e ko de ekidan be ko nange bal muta haya ha weta jango en mari nyande sappo e gelbi a yeso meden nasta de des jihada cha yewtugo isama samdir raw mar anniya kam botka taskara to sumay hewta kema fa sumatu lu ban annabi ji waddirinu la to taskara go no bobbe yoggo jobe chaari de tawon yom nyamande pudda hoygo kesum hore jum do rewbe ko moy don mari wonbe les modum rewbe ma bikkon mada balinginobe lasiyama latinobe al'adaji paddidu men besguji musinarle onandi modum ko moy ayna ngay nakka modum be jobata le ursu may tawabe do tobbere fere wi andeto le urman sare ke sappo e joyi goddo yobata do fere goddo yoba wa ha yoba nyende no gasa jenabre chapanta tire kam dikka goddo yofande seto ndila takino dum alada o chumoto no do de kadi ndir man der ilabe ndir ko woni ha lewru do taydo rago do mi huwan khairatu lir sumay hewd wogo anniya do dum debal kanji bo der dabe ndir khairuji gondi ha do ko modi be bi lewru su ndudo werdu sumay ndudo do ndudon banani to azura titake na fa darde nayi na rati ba be beta dum na fi aje so zura do lewru ndu na fi laji lewru sumay
daga jotta ko kabuda hu gaso mai daga jotta matta da mugal man a jangal guran nan yalla heb khadma ji ko didi ko tati hidde ko lewro timma a waran sadaka da matta da mugal sadaka daga jotta zakka ma don jengurtin tana wurtin daga jotta ngam yimbe don maran be haaje taskora go sumai man be ko woni haaje re yimbe don bo mun ha lewro go sabito no gasa je dabar dukka itta zakka dukka go do noy o be nan yo babe biyo o jabale nyamande dirra be jago nyamande dum categorian ana tammi yimbe fu bamana to mi ummaki ha wayne hokkam nyamande hokkanna tayi adurtiri darja jaban nyamande alhamdulillah be bolu wanti hokkete be zakka be na ko be bima hokkam nyamande mala do kando be kabdo tamo boro yam nyamande takude men do ka endudo sina non be bolu wanti be zakka do kambe be dun jodi wala ko be mari bawo sababuji be andi kam timmi be hebo kambe gurtante zakka daga jotta bana taskorantol be ikkon jimen rewbe jimen ko e meden dorsu be ma tata naste be mari chukle kambe bona be jabe yalla ko sindi be meden en gurtino ne hakke jiba ban dokken be daga jotta zakka ko kongo chehi ngara wurti zakka yeso maka be ne bididi dum ne wadi be visata dum sey der sumaye walla na bar jari mar en haaji min kam zakka do teddi sadaka fu do teddi rayo be zamanu be yake dokkado zamanu kam be wurndu do teddi tabiti salafe be wurtina zakka der maru go to dum suma itata bo jonta do kare wadani bididi do be sumaye be bidiri bo dagoto be adina dumani zakka gurti zakka man daga jutta ngido non derra be onjul be kay ko do suumiro wodi ko woni aton onon kam o dina man on ponen ka be gidaade mon non mon kana on tamsan kana mala nan babo dewal babo dewal do non salaf en pamri do non pamri dum en bezata o sata amma yimbe fisir hanu gas e jinabre ko do fere dum salara dum bagare suuma yimbe fuma jidi ko mo sukli talaka jo wayne jitu be modili itikafu o hulen war go ajudurde bo to wari talaka go do bo yeno ton ayo kam yama gedal mudum man yami yami ma o saftani no julde wara tawade o kuje de andure do wara jamu cede der rabe mo ira la cendo ay mirtake be lawol gol do en doro ndaren o salaf en ay mirdo do to en tokko lawol gol do kan gurun lawol jittu wala aljanna der rabe alla cendo ni kandito hala wala tingol datal bochingal alla dumno man tore mudum be jammudum do annabi jibril sallallahu alaihi wasallam Allah wadi salatu do mako be malaiken Allah ewni enen nuddinbe o wir enen bo en gado salatu do annabi jo mako be dotoro Allah cino dumna mantore mudum be jammu dum do annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yina en gonga gonga risko en tokka ko yina en fewre bo fewre risko en dayta gonde Allah had gonga be fere wakotira do hakkilo je sakuran be tokko den fewre eren famdo gonga meden Allah cino bes fam go gonga man tabitin dum do maka yera do maka maya do maka mo fama en der meden do mari haaje gonga man do dabbitaka Allah cin dum mabbitinan dum bernde mum no famra gonga do dum gonga o yeda do maka o munya do chadere o maya do maka erbe meden dun darni be dari be chottata do ko goni ko bali gadan ma za ko di piran bali man di piran be chottata Allah cin dum mari bernde mabbe en kalfitini bernde mabbe jomel cin dum mabbiti de lati do mo Allah cin dum widi kan da darma Allah cin mo lati dun daro bonnowo wonnan hore mo wonnan yimbe Allah cin dum hed hakkunde men be mudum ko mo mun fadi dinaka kalludum malla ko wando do maka ko dum fani dum kalludum oron nawo mo bo nangam goddum do nawo ngam goddum man do fu wona dina do o do yirano masibol fu Allah ceni do yinnu mo der ko burata yidgo masiboji cuklandi mo hawurta sare duniya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin